jam wale mon bandirabe musibbe tedduɓe hetiɓe heeɗiɓe daraɓe Yawpindi TV en garti e katande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan don ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi Sénégal joni paalin koye jayndeji ɗi. Alkamisa jeenayi lewru octobre hitande junnaje ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde Sud Quotidien hono mbaɗiri kam musidmen jayndiyankoɓe e gardidi e natal mabɓe ɓe garti koye on ɗon forum Invest in Sénégal deuxième édition baɗuɗo e nder leydi ndi ɓe mbi ko caggal on ɗon forum ko toɓo milliard uji woni ko jippi e leydi Sénégal hono no waɗiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe jaynde Sud Quotidien jaynde quotidien le quotidien kanyum arti koye alhaali gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal holno ɓe mbi oɗo saaha joni kala ɗo turnuɗa ko alhaali Macky Sall woni ko jiyata walla ko nanata ine haale e nder leydi ndi hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum kona ɗum ko kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e alhaali e Farba Ngom ko caggal nde o salana ɗum ko wiyete ko liberté provisoire hono musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe mbi ko juge o waɗi évacué Farba Ngom tonto hôpital principal kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e Abdou Nguer alhaali muɗum e kolliti so renaki Abdou Nguer ene jogori lelade ko ina telni e hitande e suudu dumbirdu hono no waɗiri e jaynde ganda kam woni jaynde quotidien le quotidien jaynde l'observateur arti ko alhaali e Farba Ngom ɓe mbitande ko Farba Ngom oɗo saaha joni ene wayno alhaali o koko huɓɓita walla ni ɓe mbiyen foyre nde koko huɓɓita ko yewti alhaali ɗum ganda ko woni ñawore ko yewti e Farba Ngom hono no jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum kona ɗum ko kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti on ɗon forum Invest in Sénégal mo ganda kay joofi ɗo e nder leydi ndi ɓe karti ɗon e ɗen koppareje ganda kay e anniya heɓede hen ɗum ko ɗiɗon engagement uji ɗi ganda kay ɓen ɓe ganduɗa kamɓe goni investisseur en ɓe mbaɗi ɗum engagé ko ina tolni e capanɗe joyyi e goho projet ɗum woni ko sifodira toon ene tawe e nder jaynde ganda kay ko woni jaynde l'observateur jaynde la tribune kañum arti koye alhaali ɗum ko yewti e ɓen remoɓe kam e awoɓe hani e ɓen futiram gollen honno jaynde waɗiri ɓe garti noon e ko yewti e alhaali on ɗon ɓe kolliti wonande oɗo saaha joni eɗen mbawi wiide nguɗo ndimangu ko ngu lelngu woccidde e on saaha noon ɓe garti ɓe mbitande ko wonnoɗo ko ɗum tan woni ko woni ɗo ha joni ɓe garti noon ɓe mbi oɗo saaha joni ko tampere tigui wonani ɓe ganduɗa kañum woni remoɓe ɓe hono no wiiri e jaynde la turbine kam musidɓe men jayndiyankoɓe wona ɗum ko kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e alhaali Abdou Nguer ɓe mbitande ko ñande sappo e ɗiɗi lewru daratondu kanko Abdou Nguer o jogori andude janggo makko hono no jaynde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jaynde point actu kañum arti ko e gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal Macky Sall caggal ɗen jalte limtin ɗe ganduɗa kay e teskama wonande kay on Macky Sall ene waɗa ɗum e oɗo saaha ɓe kolliti noon kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe e ngal namdal ngal ɓe mbaɗi ɓe mbi ko ha holton a fayi omo ganduɗa kam woni Macky Sall e on ɗon offensif mo ganduɗa kay omona waɗa ɗum ɓe garti noon e ko yewti e alhaali ɗen jalte ɗe ganduɗa kay waɗi ɗum e ɗe jonte e jawtude kona ɗum ko ɓe garti e ɗin ɗon attaque uji ganduɗa kay koko yewti attaque offensif e médiatique mo ganduɗa kay kam e diplomatique mo ganduɗa kay Macky Sall annena woni e wadde ɗum hono no wiiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe jaynde gendire nde Le Soleil kañum arti ko e guddugol on ɗon forum Invest in Sénégal hono mbaɗi kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe mbi ko 13 211 milliards de francs CFA ko ɗum woni ko hunana ko yewti e on ɗon forum mo ganduɗa kay ko kam woni forum Invest in Sénégal ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa kay tawtoronoma hono on ɗon forum e leyɗele ko ina tolni e capanɗe jeeɗiɗi leydi e nelaɓe mumen garino ɗo gam tawtorede on ɗon forum hono no waɗiri jaynde guindiri nde Le Soleil kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e guddidugol ɗin ɗon l'école aji ɗi ganduɗa kay waɗi e ñalawma hanki o hono no jaynde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jaynde Vox Populi kañum arti
garti e on mo ganduɗa kam woni Abdou Nguer honno ɓe mbi Abdou Nguer so renaki ko duuɓi ɗiɗi jogori e taƴanede e ɗin duuɓi ɗon hitande nde ganduɗa kay omo jogori e lelade ɗum toon to suudu dumbirdu ko noon kadi e amande mo ganduɗa ko temedere ujunere omo jogori ɗum yobde ɗum woni ko jayne nde waɗi e gardidi natal muɗum ɓe garti on ɗon From Invest in Sénégal mo ganduɗa kay joofi ɓe kolliti noon ko ine tolni e 13.211 milliards de francs CFA d'engagement ko ɗum woni ko teska e wonande kay ɓe ganduɗa kañum woni investisseur en hono no jayne nde waɗiri e gardidi natal muɗum ɓe garti e on ɗon gorkajo mo ganduɗa kay kon woni Farba Ngom transfert makko ton to centre hospitalière hono no jayne nde waɗiri jayde Le Point kañum arti ko e gonnoɗo ete jagorɗo kalfinaɗo ko yuti e boñ kam e faggudu Mouhamadou Moustapha Ba ɓe mbi ko caggal hitande nde o rutti e joomi ko kam musidmen jayniyankoɓe ɓe garti ngam mantude hon ɗon gorkajo hono no waɗiri e jayde ganduɗa kam woni jayde Point Le Point jayde Rewmi Quotidien kañum arti ko e ko yuti on ɗon From Invest in Sénégal holno mbaɗiri kam musidmen jayniyankoɓe ɓe mbi ko Sonko huɗanima wonde kay ko ine tolni e 13 millions d'emplois ɗo e 2050 honno jayde waɗiri ɓe garti on ɗon liberté provisoire mo salana mo ganduɗa kam woni Farba Ngom kono noon transfert makko ton to suudu safrirdu ɗum o waɗama ordonné woni tan ɗum yamirama honno jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde coftal ɓalli nde jayde Record Quotidien kañum arti ko eko yowiti e éliminatoire coupe du monde 2026 ɓe gartini kadi e on gorkajo mo ganduɗa kam woni Sénégal ɓe mbi ko Sénégal oɗo saaha nena woni e tête gunɗon groupe ko noon kadi ɓe garti e Sadio Mané mo ganduɗa kay ko kam woni e Sadio Mané mo ganduɗa ina anniyi rutede teddugal e ngal ɗon potital jayde ɓe ganduɗa kam woni jayde La Tribune Sport kañum arti ko e o mo ganduɗa kañum woni Dame Mbodj biɗo so tawi ko ɓe ganduɗa kañum woni fédération sénégalaise de football ɗoftaki ko ɓe mbi ko ngal ɗon potital waɗata toon to stade Abdoulaye Wade e jayde nde arti e Sadio Mané mo ganduɗa kay ina anni rutede teddugal e nder ngal ɗon potital baɗawal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie toon to dingaral maître Abdoulaye Wade mo Diamniadio bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemno won robinandade ko sifa yoga e jaydiyeji e leydi Sénégal adu meɗen e robine jaydiyeji wonata ko janggo soko geno haaji ɗo e nden hamin mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.